jam. Ni nam la. Bele ko jam wala wona jam. Non gardiɗa ni yeeso ma ngoni ñirmini turo yeeso ma ngoni mbaɗani wona ni wayatno Mi arna pour jewten seera tan ko famɗi tan ko heewani mbiɗa yo yaay karas ko lewɓe ala eɗa haala haɗa wiya ko promotion ko amadou nahnama hen mi resani wona min resi ko amadou resani kam ndekete an ñalande tottatande babam 20 000 o ndekete ñalma e heeɓi passion ma hay dépassement e nder galle o timminani te mbo kala ina andi o moment mo gonɗen ni ko moment de crise fof koko ɓeyda dépassement te umani facture ndiyam somi timminani yoɓetaki facture courant somi yoɓtotinani somi timminani mina babam yoɓetaki miɗo walluma saabi Allah sabu jiɗngu ɗi ndendinima e ɓinguel men an ala tan ko mbawɗa kam yoɓirde min pour min ama hanat kam galle ta kam oto teddinaka ɗum yoɓirta kam e ko dañmi ko galle ma hen fof lembel yoɓirta kam yooɗi firwi teddi yo Allah won balla way ay bawo timmina mi wontama timmatinan facture courant ni ndiyam ni dépense galle yo fof ma timmuno ko menace suko welima jaggira ɗum menace ko menace welima jaggira ɗum no welma yo haajam botñan ko menace kalananma ko menace dépense galle yo timmuno hay lamɗam bujjoy wonta ɓeydande mon nani ko neɗɗo ko kalanami ko wona ko menace aɗa waɗi menace mati an a neɗan ko kalamami ko jaggir ɗum no belirma kala no welma jaggir kadi wonani manuɗa an surtout lewru korko wonani mbaɗata e lewru korko an ko saabi ɗum ko saabi so amadou waɗini kam promotion so amadou waɗini kam promotion wi kam lewru ndu ko lewru promotion hay so taw aɗa resi debbo so taw fonneɗa wadde hen ko nogas ko buttat hen mbaɗata hen a faami amadou suko wiyima ƴettu feɗonuma mbaɗa e jayga ma waɗ ɗum hen ala jayge no sumo min nanneta ɗum hen saabu ko jayni e dow o wi kam ko promotion aljanna a faami nde wi kam ko promotion aljanna mbimi e lewru korko yimɓe goni taade komi julɗo wi julɗo ete julɗo kadi so julɗo wiyama fi sabilillahi on wawi waɗani windanama bakar to banggal Allah min noon gañannomi ko o waytanami ɗum taw mboɗo wawi mi waɗani mi windane bakar to banggal Allah ɗum tagi jaɓrimi promotion o mbimi aman taade ko promotion yomi jetti haɗandi ko kalnanmade Allah o tagɗo en haɗandi ko wi on so on mbawi ɓeyde so on mbawa hoto e goto ma hay kanko o tagɗo en ina andi ko mbawɗen e ko koriɗen hoton layoro Allah hoɗon latoro ɗum gueɗel gotel mi kalnanmami e nder haala ma ko kalɗa wiɗa ko aljanna wadde min so wadde min mi wona aljanna noon komi safara hana mi namnima tan beele kanko tan woni aljanna min mati komi safara wadde kaali kay bawoyoro wona tini ko kewi woɗɗe min kay bawoyoro mi tini ɗum ni rek nani tan yimɓe ne kaala ala bawoyoro ƴettile mbel min noon mi cikkanima hen ala oɗo tikko ɗum mbami galle ko lewru kol ka waɗi noon arani lewru kol ka kam kala koɗo waɗa ɗum te ko waɗi ɓe mbiyete dussour eyi dussour ko ɓiye kam fintinaka eyi ɗum ko gon ɓe mbi kadi aɗa waɗa kadi ko moƴƴi a fotani leytinde ɗum tagi yo Allah fewnu rek haala makko noon tagi min noddumani noon sabu koko foti arde e galle he eyi ko ɓurti joni noon aɗa andi galle o ko cuuɗi nayyi o ko an woni hen o ko Mamadou woni hen o ko magasin bagage uji joni noon miijannomi ko ƴettude bagage uji gonɗi e magasin o comme ça an egga e magasin o sa eggimi magasin o kanko mi tottomo nduɗo suuɗi comme ça o ara wawa wonde galle o wawa wonde men a faami a faami de so ari e deɓorani so ari sirti kumtari makko o deɓa tan ko guertode ari a faami a faami bawoyoro min ko kalɗa ko min mi famani anani est ce que aɗa ƴettunima ko kalɗa ko normal eyyi kaw arani so ƴetti
bagasuji goɗɗi magasin an so wiiti tan ndewa ɗum an gara jeggado hen a faami comme ça kanko o ara tan woni bawo jaggo o ara o egga kanko ni a faami de mo mosani wallahi a faami de ana meeɗa haalde ha pawmi hen konngol eyyi to mi yiiɗa kadi eɗen mbaɗa discuté haydara tene eggeten galle to aɗa ummo toon par ce que joom galle o no sohluno galle mum poɗɗa yaltude toon min komi ƴettuno décision ƴettoyde appartement non modi so nani ko ennemi yam so nani tan galle o aɗani min kaɓino hen mino makko min noon komi nde ummotoɗa toon nde joom galle o wi en jaltu jinno jiyaade ƴettoyde appartement an mbiɗa a dañiɗo galle eyyi noon mbiɗa kam mbiɗa ni seeri a dañiɗo galle entier mbiɗa yomi ar mbaɗa kam suudu wotoru ndu 20 000 francs pour somi yomi mbawa mottirde joɓa galle o mbimi tawde ka mawɗo ta a ƴetti arrêtere mimi ar tan mi walluma e ɗum ɗon ɗum addi kam e galle he a ƴewtimi hayso facture ndiyam ari mi ƴettat fof tan mi yoɓa wona gonga so tawi noon lembinma koko foti arde aɗa yaltinami mboɗo naata magasin e nder korka mboɗo itta bagage am timin déjà komi tampude wadde goppa kam tan mi ƴetta bagage am min mi yaha mi ƴeewoya apart non accu mi yaha rek a famani kaali ɗum no hanke ana won ko woni nder walla a famani dara mi haalanma kor kam ka dara mi haalanma mi ustante location o 1500 ou bien mi ittanima 1000 francs 20 000 ɗi ko 19 000 19 000 tan jogota ɓawoyo aɗa no mbatten accumi yaha e courtier heeɗa e agence ɓe ƴeewanumi appartement comme ça mi wawa ala nder murtan accumi yaha eyyi joni woppu no accumi yaha rek ala woppu joni man ko mooli oɗo jaltine ma mooli o jogani location o ala haydara ko waɗete galle o an aɗa waɗa participe e location o kanko noon jaltinan ɗum kam ko hakkude ma ane bammoƴi ala caɗele min kam yaada e magasin ji kam mi wawa ala woppiri noon mbinomi tan so taw no wawa wonde eyyi ala caɗele ɗum woni kanko so woni kumtari joni mine makko ma yimɓe nani amen kono sa nani amen yaltu hen nenti hanimala he yoɓat ɓamoɗo yoɓan ma ndiyam an noon ko jidda ko min mi watta ɗum hande de yarde café tan bola tan après gudduɗa yarde café mewa mburu min mi waɗat asene e mburu wode asene e tokkam wode asene on keeɗu a mooli ma mooli a wori sohlu noon jewten seeɗa Aïssa bisimilla ko jam mboɗo sohlu noon jewten seeɗa Fama? ko jam jinmi ko a nani Aïssa Noppi nanata. eyi jinmi ko o ɓeɗen taw no suuka Safari? o koko arata Jeynab o arata fof fete ɗo en a faami joni noon jinmi ko jetta magasin o magasin o to bagage ji goni ɗo an gona toon no wiyete kadi suudu ndu mo gonɗa ndu ko Dieynaba arata hen sabu Amadou noddi kam wi kam habbi bagage uji makko ɗi fof korka ka ko ɗo yettinta ɗum eyyi an ko woni probléme ma babam jaltinta an ɓe wonko ɓuri ɗum wiye siko pa yaltu galle o holɗum a natti wiide joni babou hande ko mam mbiɗa eyyi ha joni wuuri tan siko rufani eyyi kala ɗi pinɗa tan ani waɗa ni min ɗo ngoɗo yeeso mo jiyatmi ema mi meeɗa yiide ɗum ɗum go yeeso o no foti arde e galle o joni babam yaltata yaha naata magasin min ɗi tan bagage uji ko ɗi magasin ɗi wona bagage uji ɗi koko iwat mbimami ay bawɗo timminat bawɗo timminat mi bawɗo haalni moom nan ko kala mami ko soko yeehi ha ina resa yo yilon ɗum suudu soko o wawa o raaro no waɗi way wona an natata e magasin tawi mbiɗa oɗo galle yo haal goɗɗum yerade min kam sa yewima kam en naati Dakar de holɗum min sa yewima kam tan en naati Dakar min yeru min ɓurma jawdi fof yeru tawi temedere ujunere
korko ɓe to jewto ɗon mbinda galle o han jeeyi ko titre foncier joguiɗa neke yero wona goom neke yero wona goom location koye location gonɗa ɓen non cuurma yero min sa ari Fouta mi rokkuma hectare uji a yondina hande min jitta kam wadde ko magasin maaro yero ko ɗum jaɓata bo wallahi wona dim yero min neɗɗo dokkuma gratuit gila reta e tata hay Fouta a wawa ñamde ala min gay o coupi a fatiyam noon yero babu ñaam ɓeydatam suka esa ɗum kam mi huɓi babu ñaam ay oɗo wan en wontimani ay min yero so wi kam no nannakami magasin jaɓata ɗum baabo a natata magasin to miɗo wuuri e oɗo galle so ɓooyi mo yaltinamo nannakami cuuɗi baali mbaɗa anndi hen komi ɗum jaɓata sabu jeñɗo konngol jeñmiɗo konngol a yattata ɗo a jibinani wawi min an jibini kam eyi bon gollimaɗi subaka jam subaka faare mbaɗa bindu yaaro surullahi gollimaɗi ɗe koy gollimaɗi koy babu hoto wanni an ñaam machallah ko ni tan joni noon ika ƴakti mburu jarɗa kafo faw hen bara duɗɗi e kasuɗɗi tagga basan on pawa hen pot ndiyam lola e jaam min mo suko babam ñamani mi ñamata jibinani mi wawi min kay jibini kam takka ma o hande jan debbo jaña ɓinguel ko kanko taki wawi tawde an a yejjeti ɗum foof an a wona dimo boom aɗa wayi jikkoye takkatal han awla han gojja han mbaɗa move ñam faam aña haar tawde ka dimo kay ma haar ñam tawde min jibinma ma haar sabu ɗam dogatama ma dogata am ñam an faam nanni tan ñam jakku kase ɗeɗe fawa hen pot café o ñam faam faam ñam jakku pot café o jakku foof oɗo woppo hay basano e carotte ɗe ɓoltu fo ƴakka ñam ñam faam fama imo jahen way imo jahen gaccida ɗumo foof min ma babam wasñam min mi ñaam hana min komi baadola min ar jahen ɗiga wawi moɗa galle o asi wawa waɗa